بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Ceerno Amadou addimi wadde dani ko onon mbi noon onon wi sa juule rasul sallallahu alaihi wasallam lawol gotol o juulay ma laabi sappo kanko jomiraɗo joom mbaɗe bawɗo sa juule rasul laabi sappo Allah juulay ma laabi temedere sa juule rasul laabi temedere Allah juulay ma laabi ujunere Allah juulay ma laabi ujunere noon eɗen ɗamini hen moƴƴere bandiraɓe yeewiyankoɓe Pindi TV wuro e ladde funnague hirnague rewo e worgo on camminama on juurama on duwanama on ñagama duwawu e yafuya yewtere mon wiyetede bitten sernaɓe e men eɗen gandi ko ndeɗo waɗi ɗiɗi ɓere e yewtere meɗen gadiɗen yaade ko ndulumaji demɓe gam tawoyde toon ceerno Abou Moussa Gassamma o haalana en gurdam ceerno Moussa Gassamma no hannirta dani yewtere men ɗimmere ko hande ne hawri tigui rigui altine e 25 janvier ɗo e Pindi TV taw hitande nde ko ujunaji ɗiɗi e 21 paaɗen ko darawol koliyaɓe lojjewele gara tillere ganki hembere gueto e falo mbayla mi haɗa ɗo paaɗen ko wuuro duwanago hargo jaam ngo gandanɗa hoorema ko moƴƴuɓe tigui rigui e jibina ɗon guurni ɗon ko so wiyama guijilon hay goto namdata ko holko woni e guijilon sa wi guijilon noon jata ko Dande Maayo waɗɗani Somana waɗɗani Sadil waɗɗani anani Guduru waɗɗani Nima sen duttima waɗɗani Keeɗele Ali Wuri e Dondu Amel Samba sa dari moɗo doru ɗon a soyno jamaji toon to jogol Saare Hamme hande noon falillahi alhamdu min jetti Allah no feewi min bismi ɗo ko sehil men musidɗo men mo ganduɗa jomiraɗo joom baɗe bawɗo wonko waɗani ɗum wondemo foof tanum ceerno Aliou ceerno Yero Bal wonko Allah waɗe makko weeɓani Allah rokkimo gandal rokkimo pinal wawde wurdude e jamanu ɗum ne kadi wona hunde e wemde hande sen jodima ceerno Amadou Tidiani namdoɗenmo ko ceerno men ceerno Yero Bal sen goɗɗoyi telloɗen e khalifa o woni ceerno Aliou ceerno Yero Bal ɗum noon hade nden en camminat galle o cammina khalifa gonɗon o woni ceerno Alhaji Aliou anani de Yero Bal camminamo juuroɗenmo ene wonde ceerno Ɗahiru Aliou e camminen kadi ceerno Kabiru Aliou camminen kadi ceerno Ahmadou Moutar Aliou camminen kadi kodda wayawaɓe on wiyete ceerno anani de ceerno Hamme on kadi ko woni kañum woni kodda min nani gueɗe makko e gurdam makko ko gollanta aduna o ko foof mi meeɗani yiidemo taw min ɗaha caam kono mbaɗa andi kam mbaɗanani makko halluji moƴƴi sa nani neɗɗo o a faami a yiiɗi yiidemo nanɗa e makko ko moƴƴi sa nani neɗɗo o kadi a ñaguima Allah to Allah holliri ɗon nanɗa e makko ko fewani ceerno anani de Hamme noon eɗen gandi ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi deeƴo gollo kono hade nden en dokkat ceernajo men musidɗo men sehil men jaadiɗo men gurjiɗo men ceerno Ahmadou Tidiani o ko tanum ceerno Aliou ceerno Yero Bal ceerno Amadou jam wali alhamdulillah rabbil alamin mbale jam seydi Thiam mi wiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min puɗɗoro ɗo puɗɗoriɗa ɗo min ƴeewa kadi rewde ɗo ndewɗa ɗo min mbiya alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗe godani Allah subhanahu wa taala caggal yettude Allah emin juula e nulaɗo makko o sallllahu alayhi wa sallam mo jaam e kisal woni e muɗum fawi hen ko salminde e juurade dendagal seeranɓe meɗen foof no potirno toɓe goni fof e dunde baba Adama he limen goto e mabɓe tan mbiyen eɗen juuroro seeranɓe Fouta fof no potirno e juurade ceerno meɗen ceerno Ahmadou Tidiani ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu gaga Madina Gounas nde wonno so goto e seeranɓe innama tan heddiɓe fof guinnama ɓe mbasa limtede nden neɗɗo juuma walla yejjita so tawi en juurimomo en gasni teloɗen less juuroɗen ceerno Tillere ceerno Hamdoul Fadel ɓaade ko guijiɗon kaaleten kanko e miñiko en e kaali joni ceerno Alhaji radiallahu taala anhu eɗen calmina ardiɓe golle ɗe eɗen calmina nokku o ardiɓe muɗum e kenandi hen e gollotoɓe hen debbo hen e gorko hen moni fof eɗen mbiya ɗum yo jaam e kisal Allah won e muɗum bi jahi nabil Moustapha saabi seydi Thiam no mbiɗa ni en calmini ceerno Tillere e ceerno Fadel an
machallah en calminimo en juurimomo en itti calminali men tedduɗi en fawi e junngo makko kanko e wonde ceerno tillere e wonɗo kadi mawɗo toon to tillere to kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema mo gandumi mo kumpitimi kadi moƴƴere mum e teddugal mum e gandal muɗum ceerno Ahmadou Tidiani yewtere nde wiyete ko bitten sernaɓe men wadde firti bitten sernaɓe men ko beele sernaɓe kaale ɓesgu joni ngu taw andanoɓe ɓe ganda ɓeɗo sernaɓe garino ɗo wonko ɓe mbaɗi kadi tawnoɓe e gurdam sernaɓe kadi ciftine ɓeɗo sernaɓe kadi wonko gollino ɓe daña hen welto no hannirta dani hande jewteten ko ceerno Yero Bal telloɗen less ɗo ceerno Aliou ceerno Yero Bal ɗo somi wima tan e tongol ceerno Yero Bal hol hitande o yi aduna holno mbiyataɓe eyyi alhamdoulillahi rabbil alamin ceerno ɗaha Thiam min mbiya Allah subhanahu wa taala min ñagomo yo heeɓe limdi ɓurde moƴƴude e jobdele muɗum sikki ala ko miijo moƴƴo gadduɗon wiide bitten seeremɓe men firti ko enen en joguima pinal en joguima gandal hanki hande o wawa fewde taw hanki o ruttanaka hanki woni daɗɗude ay oɗo nokku guinnirɗon ɗumo ko piindi TV ay miijo ngo ko miijo moƴƴo nde wonno kala ko ala asli wawa jogade piindi yo Allah yoɓɓe moƴƴere kamɓe innuɓe o nokku ɓe guinniri ɓe piindi nde wonno so hunde ala fobre wawa darade so daraki wawa dañde piindi ɗum woni onon mbiɗon oɗon bitta seeremɓe men hanki seeremɓe men hanki goni sababu godal men hande so yimɓeɓe paami haala ka saabu so ceerno alano hanki dewgal humetaki hanki so dewgal humaka hanki moƴƴo ɓiɗɗo moƴƴo jibintaki hande so ceerno ala hanki julde juulaka hanki soko julde juulaka hanki so julde juulama hande sellani so ceerno ala hanki so mayɗo ubbama o lotaka o duwanaka o juulaka ndeke noon mayɓe hande wurɓe hande ɓe jibinaka walla jibinɓe ɓe gonani e golle moƴƴe ndeke ko hanki men woni ko fewdata hande men somi raɓɓiɗinima e ngol konngol ceerno Yero Bal radiallahu taala anhu so a wi kam holi kanko mami haal e makko tonngol ɗi tan ɓaadi woni waktu men heewani ceerno Yero Bal o ko inde waccore o wiyete ko Ahmad Mouhtar Anne ɗum woni inde makko nde o inna ñande o jibina Yero Bal o ko waccore ko inde yumam ndewmi fuutankoɓe mbiyata ko yummakko innirimo ɗum hadam haalandema holde o yalti holde o feeñi e aduna mi haalanma holi jibinɗomo mi rutto kadi e fobre non watte woni jibinɗomo o wiyete ko Alpha Abdoul Ceerno Siré Ama Alpha Abdoul Ceerno Siré Ama woni bam makko on nana leeli to wiyete Guuriki galle anan ɓe nan ɗon ko ɗon Alpha Abdoul o leeli kono noon Alpha Abdoul o jibin ɗum ko biyeteɗo Ceerno Siré Ama holi Ceerno Siré Ama ceerno Siré Ama o ko jaagal mawgal walla mbiyen jaagorgal mawgal won gondunogal e almami Abdoul Qadiri Kane nde jooɗi to Koɓɓillo nde almami Abdoul Qadiri Kane jooɗi to Koɓɓillo omo jogui ko wiyete dawla alma magal ɓe jogui kamɓe seeranɓe Fouta fof ɓe dendi ɓe mbi aɓe kaɓo e laamu Tondiong en laamu Mandeng en laamuji en laamuji ɗin gadi satigi ene ko nandi hen ɓe pelliti darnude diine almami Abdoul Qadiri jooɗi on saaha ko Koɓɓillo caggal nde o ummi Cilon Saldu Fouta o ari ha Koɓɓillo o jooɗi omo jogui watulaaɓe e wondiɓe ɓe hen kedanimo ko e diine ɓe hen kedanimo koye golle aduna ceerno Siré Ama henno ko e diine waɗi dumunna gam Fouta ne jogui caɗele rew safalɓe ne gummo rewo ina tacca maayo ngo ina gara ga Fouta ga reedu Fouta fof no fotirno dande maayo fof no fotirno ina daha ɓiɓɓe Foutankoɓe rewɓe worɓe ɓe hen batte maccuɓe ɓe hen batte horɓe ligguinteɓe Foutankoɓe on saaha gandi hen ceerno almami Abdoul Qadiri Kane wi wonde joni hato jini ko jambareɓe hato jini ko seeremɓe jahani nduwo ne mbaɗa course aji men ne mbaɗa halwani nduwo jambareɓe darone garda o itti ceerno Siré Ama o wi yahanam to banggue Dande Maayo joɗɗa ɗon mi wadduma e almuɓe woni o itti hunde kodiyaɓe jeehi Dande Maayo omo halwa omo juula omo jonguina ɓen ne daari ne ndeni Dande Maayo ndo ha Dande Maayo ngo reena ha hiisi ha safalɓe nacci taccude ɗum addani guiƴolon wonde guiƴolon on Siré Ama on jibini Abdoul Ceerno Siré o jibini ceerno Yero Bal Allahu akbar joni noon ceerno Yero Bal jibina ko ɗon e guiƴolon bam makko mi haali wiyete ko Abdoul Ceerno Siré yum makko wiyete ko Ruggeto Ceerno Cissé ko ɗon e guiƴolon jeeya ne jogui koyngal Cilon ni kono ɗon jeeya ceerno Yero Bal yi aduna ko hitande 1935 somi haali tubankore mi wiya wonde o jibina ko 1835 nden o yi aduna ɗon e guiƴolon ɗon o mawni bam makko jangguinimo ko jomduɗal wonno o jangui ɗon ha o fuɗɗi wawde Qur'ana ɓaari ken raɓɓininiɓe haw heeɓi gande
alhaali nangi yo jokkoye janngude defte no fuurankoɓe mbaɗatno ni o yaltinguijo ɗon o fayi to wiyete ɓuhi jawe moodiji tati gonɗo walla wiyama ko moodiji nayyi gonɗo e zaman uji on saaha ɓe gummino ɓe gonduno koye Cheikh Oumar Fouti nde yeehi felloyde diine ina artoya tawi hewɓe e mawɓe fuurankoɓe mbarama e felo diine o addi mawɗo goto ne wiye Modi Mouhamadou Alimu jooɗino ko ɗon ɗo ɓuhi jawe ɗo ko gando ko sariyanke kono ko pullo Fouta noon ceerno Yero yeehi to on ne janggoya on to on saria o janggi on ha hunde juuti on rokkimo ijase makko o arti ɗo guijiɗon ɗo o waɗi duɗal omo janggina kanko ceerno Yero ɗo fuɗɗi jangginde ɗo ha waɗi dumunno o tawi almuɓe ne gara e Fouta ne gummo Fouta ne gara omo janggina ɗumen kono noon woodi ko hatti wonde aɓe mankira gandal saabu defte kewɗe ɗeɓe nanno to leyɗele safalɓe e arabe ɓe janggirtano ɗe ngala ga o uddi duɗal ngal woodi ɓe o acci ɗon o wi kanko omo yaha rewo omo ƴeewa ɓeydoya gandal ɗum woni o tacciɗo maayo men ɗo omo nani kala ɗo o nani duɗal ne woodi e nder rewo he rewanaɓe ko janggiyankoɓe ko anduɓe tigui rigui o yaha o hay duɗal o heɓa ɗon hunde o nana goɗɗo kadi o eggo o faya ɗon hunde o faya toon ha o ƴettoya hunde ha o yetti e nokku ne wiye tiginte te Chinqit wuuro ne wiye Chinqit ko toon o jokkodiri e mawɗo goto ganɗo dow rowo ne wiye Alharis Bunil Hasan Haris Bun Hasan Haris ɓi Hasan on o ɓuuri woydude on ko cabar on ɗon sino janggina jimata e deftere Allahu akbar on kala ko ina jangga kala fannu ko ina jangga ina hawra fuurankoɓe hewɓe ne kawri won fannuji kewɗi mi wasa haalde ɗe e pular mi haali e arab janggueteɗi hannde e Fouta ko ceerno Yero huñiɗi toon to rew addiɗi gaay ko wiyete manɗigui en bayani en ko fati e celluka arabere fof jangguetono ga Qur'ana tan jangguetono ga e sharia kono fannuji keddiɗi ɗi fof janggueteɗi joni e Fouta ngalano ko nde ceerno Yero yeehi toon huñiɗi toon addi hen hunde o windi e junggo makko o artiɗi o waddi e on duuɓi nogas Allahu akbar to Chinqit o wuuri toon ha on hawri Allah Diallo o ummititonoma arta kanko ceerno Yero o felliti wadde duɗal makko e daɓɓiɗinto ɓaade o waɗi duɗal mawɓe fuurankoɓe dowroɓe on saaha gaari nokki ƴulɓe mumen e ngal duɗal nokki ɗon jeeygi somi raɓɓiɗinima mi lima hen biyeteɗo ceerno men ceerno Hamme Baba Talla mo ganduɗa ko cilon ko tani meɗen goto biyeteɗo ceerno Hamme Baba ɓuurano ko ciloño on ceerno Hamme Baba Talla e badgol Allah radiallahu taala anhu yo yurmede walla eɗen juuro ɗo e ndeɗo jonde khalife makko o ceerno men ceerno Souaï Talla hande kañum woni khalife ceerno Hamme Baba janggi Qur'ana ko e jinnaɓe mum kawmen kono defte kay ala mo janggi deftere so wona ceerno Yero Allahu akbar ha ceerno Yero hoolimo guila e gurdam muɗum wi wonde yenanama kala ko o jangguinno e kala ɓe o jangguinno ceerno Hamme Baba ari dow o rokki ɗum ijase yo hot cilon jooɗo jangginoya battande gurdam makko kanko ceerno Yero o woni ɗawaɗo guite almudo makko goɗɗo biyeteɗo ceerno Mouhammad Saïd Ba radiallahu taala anhu to Madina Gounas mo ganduɗen o on ko almudo ceerno Yero Allahu akbar o ceerno Mouhammad Saïd radiallahu taala anhu wurdi e ceerno Yero wattande gurdam mum ha so ceerno Yero ina yahanno jama ko kanko ceerno Mouhammad Saïd Madina Gounas radiallahu taala anhu kanko nanganno e jungo ceerno Yero omo ɗowɗum omo nawa ɗum jama Allahu akbar te kañum noon jangguintamo mbiɗo namdima ya andoy holno gumɗo jangguinirta jiyowo kono gandal way noon e saaha somi udditi laañi ɓe gari ɗo galle men galle keso biyeteɗo on joni galle keso ɗo haɗa joni ɗon ko juma wonno ɓe mbi ceerno Mouhammad Saïdou wi radiallahu taala anhu adi yiyede nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɗon e guiji ɗon ko e junggo ceerno Yero te ko gumɗo wonno kadi ko jamma mawlude Allahu akbar aɓe jima mimiya nuniya Alhaji Malick Sy radiallahu taala anhu almuɓe ina jima koni mbiɗani nuniya ɗum ko yimre eyyi nuniya ko yimre Alhaji Malick ne waɗi jime est ce que yimre nden haƴi ɗo seeɗa tan hayso jubbana en seeɗa tan eyyi mami yimi hen hayso jimɗi ɗi voilà komi mudde noon haqqilla weelani waɗen tan eywa nuniya ko deftere nde o waɗi wattande jime ɗe ko e nun wattande bindi ɗi ko e nun haɗata mimiya ko jime ɗe o waɗi taw wattande yimre nde haɗata koye wiye mimiya Allahu akbar omo waɗi ɗum kanko Alhaji Malick omo waɗi mimiya omo waɗi nuniya omo waɗi gueɗe nuniya o ko o fuɗɗori ɗum kanko Seydi Alhaji Malick Sy ko ala ya dadu way haka ala ya dadu ko jimol no arabagal fuɗɗori o fuɗɗi ɗum omo yetta hen noon omo manta hen nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo yima e nder nuniya kanko Seydi Alhaji Malick omo wiya wonde bihi nuhun yunajja min shutuni bihi ko sabu nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam annabi nuhu
nde o laana makko ka nde ilam ɗam ari nde o dandira kanko annabi nuhu ko sababuduna sallah sallam allahu akbar bihi moussa o haali annabi moussa no nelaɗo allah sallallah alih w sallam waɗiri xettali woni dandiri e yamirore allah annabi moussa annabi nuhu annabi yousufa annabi yunusa kala annabi o limi ɗum kanko na sallah sallam e nder nden ɗon yimre omo haali fayida muɗum mi rutto gayi nde ɓe jimata kamɓe almum ɓe aɓe mbiya hananun bal hananu akhil hanini jettoro wodani allah subhanahu wa taala tawi kanko annaji malik si omo haala o wonde anduɓe ɓe rewɓe allah ɓe keeɓi martabaji kewɗi to allah nde wonno ko naaɗo sallah sallam woni joforde mabɓe woni dosgal mabɓe woni jolirde mabɓe ha yetti nokku noon o wi ɗaccu noon ulilu ma unilu bil mubini kala koɓe keeɓi e gandal kala koɓe keeɓi e martaba ɓe keeɓiri ɗum ko bil mubini ko nulaɗo allah sallah sallam woni peññinɗo gandal ngal ko ɗo e nder ngol ɗo jimol ko ɗo seydi ceerno yoroba radiallahu taala anhu wi mouhammad saïdou salmin aɓe jooɗi e nder bowal guijolon ɗo ɗo jumaɗo ceerno mouhammad saïdou wi o werti junngo makko o salmini kono o anda mo salmini o o tini koye yagata koye feeñande wona e ɗoygol wona e ɗoygol o gasni ceerno yorobal wimo mouhammad o wimo nam haysino ko mawɗo ɓaari o ko jinnaɗo makko ceerno makko hewani widemo ceerno wimo mouhammad o wimo nam o wi aɗa andi mo calminɗa ɗo o wi ala ceerno mi salminimo kono mi anda o wi calminɗa ɗo ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam ɗum o gueɗal gumɗo joom guite kollowo joom guite en nulaɗo allah sallah ɗum ko dokke allah o ceerno mouhammad saïd koye almu makko jeeya somi ummima ɗon mi haali ceerno ahmad ceerno hamme baba talla mi haali ceerno mouhammad saïdou mi haala ceerno ahmad dem to sohon goto koye almu ceerno yerbal jeeya ne waɗi deftere qur'ana tafsir muɗum mi sikkani so hono makko hono baɗɗo nden deftere ina woodi e nder sénégal mi sikkani mi anda noon gandalam hewani kono o waɗi deftere kam fattam lamire nde ganduɗa nde kam ceerno ahmad dem sohon o waɗi ɗum ceerno ewa oumar maham to hoore ñiiwa bamum ceerno men ceerno amadou oumar to hoore ñiiwa janggi e ceerno yeroba radiallahu taala allahu akbar ceerno men ceerno ahmad tidiani won to kay hayɗi jokkodiri e ceerno yorobal janggidi e muɗum gollidi e muɗum eɗen gandi ceerno ahmad tidiani won to kay hayɗi kañum wonno sababu ceerno mouhamadou saïd ba radiallahu taala jooɗiɗo guiɗo cilon ɗo kanko woni sababu ceerno hamme jooɗi cilon kanko woni sababu ceerno mouhamadou saïd jooɗi cilon saabu kanko wonno feere haɓe mbaɗi pitikaji ɓe dañinoɓe jooɗori ɗo cilon ɗo somi ruttima ha joni jangguɓe makko ne keewi mi rutto guiƴol mi haala ɗon ceerno men ceerno ahmadou bohar ceerno tillere bawmu ceerno abdourahmane en ceerno mansour ane on ko ɓiyiko ko ɓi mawniko ko kanko nehi ɗum janggini ɗum on janggini ceerno ahmad boyinnaji radiallahu taala ceerno ahmad bohar an ceerno mo tillere o on janggini ceerno ahmad boyinnaji ceerno ahmad boyinnaji ummima boyinnaji ari guiƴolon janggude e makko o ummima kanko ceerno ahmad bohar guiƴolon arde ha boyinnaji jangginde ceerno meɗen ceerno ahmad bohar radiallahu taala an deke ceerno yorobaɗo raɓɓiɗinade ko maayo gandal yaajede nde ala e waktu he mi hanna ɗoɓe o janggi ɓe ɓaade ken jubboɓe o jibinama e guiƴolon hitande ujunere temedde jeetati e capantati e joyyi woni 1835 o yalti aduna ko 1918 won wiyoɓe ko 1917 won wiyoɓe o yalti aduna ko Dakaru sellani selli ko o yalti aduna ko 1918 ko nden hitande o yalti aduna kadi o yaltiri aduna ko guiƴol omon ɗon leli omon ɗon ubba enani makko ne anda seydi thiam allah jarama a jarama mbaɗi duwaw beele waktu o kadi ne ɓeydo mbaɗe hen duwaw par ce que ɓeɗo gasnudeɓe weeɓani en pawɗon peɗeli men kono en duttotoy ceerno aliou ceerno yorobal jubbere makko seeɗa jubben seeɗa e ceerno alhaji aliou seeɗa on saaha gudden kadi dokka julɓeɓe promotion mo ganduɗa so tawi julɗo fuɗɗo woni so waɗi ene yiyen hoore mum en dañi hen moƴƴere allah eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ceerno aliou ceerno yorobal o woni ɓi bammakko ceerno aliou ceerno yorobal kanko ne o jibina koɗo guiƴolon ɗo o jibina kanko ko hitande ujunere e temedde jeenayyi won konngol wi o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e goho somi haali tubankore mi wiya 1900 konngol keddigol ngol wi ko 1901 ɗum o jibina o yalti aduna ko 1995 o dañi duuɓi capanɗe jeenayyi e joyyi kanko ceerno aliou ceerno yorobal o yalti aduna o yaltiri aduna ko Dakaru ga kono o wirna ko guiƴolon nde o jibina nde ko e junngo bam makko o janggi alqur'ana bam makko ne jangguinanno ceerno ceerno baba Houley Sall to Haay bammu ceerno Abdoul Wahab Sall to Haay mo naneten
bam makko waɗimo e junngo ceerno Babou Houleye yo jangguil alqur'ana kanko ceerno Aliou Ceerno Yero Ba o janggi alqur'ana ko e junngo ceerno Babou Houleye bamum ceerno Abdoul Wahab Sall ne janggal on e duɗal he o jangguiti e muɗum o ɗanodi e muɗum ha o wawi qur'ana o arti o eggi ɗon o fayi to ceerno Hamme Baba Talla kanko ceerno Aliou Ceerno Yero Ba o yaadi e mawni ko biyeteɗo ceerno Ɗahiru Ceerno Tillere woni bamum ceerno Abdoul Fadil gurɗo hande o goto ceerno Tillere o ɓe jangguidoyi to ceerno Hamme Baba Talla to Thilogne ɓe gurdi toon ha on rokkimo ijasa to banggue gandal bindi rokkimo lawol tijaniya kanko ceerno Aliou Ceerno Yero Ba ko ceerno Hamme Baba rokkimo lawol tijaniya waɗimo kadi mo gaddam o arti kankone guiƴol woni toon omo jangga omo jangguina omo jogui duɗal mawgal seeranɓe hewɓe kankone kadi jalti e makko guila e Fuutankoɓe ha e Casamance naɓe ganduɗo galle o fof ne andi e ɓaari ken raɓɓiɗineɓe wonde ɓen no gonno toon ina jeeya almakko dow rewɓe ceerno men ceerno Alassane Dia radiallahu taala anhu nanɗo wuuro e Dakaru e bamum en e ɓiɓɓe mumen e miñumen foof tawridi e galle he o ceerno Aliou Ceerno Yero Ba o yondinaki ɗum kankone kadi nde o yonti jangguinde nde omo jangguina omo rema omo ñammina almu makko omo jogui sifaji keeriɗe almudo makko meeɗa weeroyde almudo makko meeɗa jogade hirande banggue kanko o jogui hirande banggue kanko ko ñamata ko ɗum almudo makko ñamata ko almudo makko ñamata ko ɗum o ñamata so almudo makko dawi guese o dawde ɗum guese so arti janggugol yonti o wiyata ɓaɓe ko gaare janggoyen ko addi on ko janggude addani oɗon ndemanami ko ñamami ko ɗon ñama toon ɗum ko jarami ko ɗum jara toon ɗo leltomi ɗo leltoon ɗum ko sifaji makko keeriɗi o yondinaki ɗum o wi kanko yo yaw ƴeewoya waliyaɓe Allah o ɓeydoto fewde Allah o dañi bindi kono o ƴeeya waliyaɓe Allah o ummi omo daaroya waliyaɓe Allah e raɓɓiɗinade o jokkodiri e ceerno men ceerno Saydou Nour Tall radiallahu taala e gurdam muɗum o heeɓi mo ijase o jokkodiri e Sharif Mamadou Mokhtar to Xaay o heeɓe mo ijase o yeehi ha e nokkuji biyeteɗe Congo en Kodduwar en mbiyatnoɓe kono nden Xaay en Mali en o ɗannoyi toon saabu ƴeewoyde jeeyaɓe Allah nden yewtere no juuti ceerno ɗaha ewa o heeɓi toon jeeyaɓe Allah o arti noon o gollodiri e ceerno men ceerno Ahmad Baro Mbour radiallahu taala anhu o wondi kadi e ceerno meɗen ceerno Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu ceerno Mouhammad Saïdou bamo Madina Gounass ne wiyamo ceerno Aliou o wiyanama o wiya an ka ceernam saabu Fuutankoɓe ne gondi e konngol ceerno ma ko ceerno ma ɓi ceerno ma ko ceerno ma ceerno Aliou mi jaɓantama ɗum Allah ina hollimi won dokke Allah Allah waɗi e ma an ceerno Mouhammad Saïdou radiallahu taala anhu mi jaɓata an gona almudam Allah waɗani ɗum Allah waɗi ko an woni ceernam nde wonno dokke Allah ɗe ko Allah jogui wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yashau ɓuural koye junggo Allah waɗi Allah waɗa rokkata komo weela Allah rokkima teddugal mbiɗa weela min Aliou ko caggal ma keedanmi mi mettama no heew caggal ma keedanmi kala ko paggimi min ceerno Aliou Ceerno Yero Ba koye junggo ma woni an Mouhammad Saïdou ceerno Mouhammad Saïdou noon pokkiɗen payno koto Allah ɓe deggodiren ɗon nde mbiɗa woni e felo Allah gonda e am somi itti koyngal am e sunnania sallah alih sallam ko foti ceebdi guiyal wota yaade am o wi mi jaɓi ɗum addan kam rewde ma o uddi jama makko kanko ceerno Aliou Ceerno Yero Ba guijiɗon o woppi martaba makko e ɓingo moƴƴago makko o ɗoofi kala ko jogui o wi payen Madina Gounass Allahu akbar omo andi nelaɗo sallah alih sallam wi limanagal hay goto e mon timmata so wona o yiɗani bandi ko yiɗani hoore makko ko so tawi ka julɗo ma jiɗana bande ko jiɗanɗa hoore ma ko ɗum woni julde ma timma o wi ɓaadi a haali gure ɗe o hoɗɗo ɗe Daka Madina Gounass ne waɗe ko rendo l'islamiyanke o woni toon ay sago o yaha toon omo andi won ko heɓete toon Allah ne haali hadisul qudsi so tawi maccuɗam jooɗima e rendo manggo o jantima kam ɗon o siftori kam ɗon kanko maccuɗama o min Allah mami siftoroy mo ñalawma janggo e rendo ɓurgo mawnude e rendo ngo o janti kam ngo kanko maccuɗo o Allahu akbar ɓe mbi mbaɗen Daka ɓe ndenda toon ɓe duwo ñawani ɓe ñamdu weldu nawani ɓe lelde welde nawani ɓe comci belɗi nawani ɓe nokku belɗo kilima kamniɗo woni toon kono ko Allahu akbar assalamu aleykum allahumma salli ala sayyidina Muhammad ɗum woni toon malikaji e jinneji e seyɗne fof tawaɓe toon ɓe dewde mum Allah ɓe keeɓa baraji ɗi o wi dendagal ko woni e reedu dande maayo ɓe jaada kila ne wonno ko sarata jeyete ha ko wonti ko pucci mbaɗɗete ha wonti ko oto goto rapide muudo jam monanta oya ɓe jaaha ɓe pecca wuuro gure ɗe pecca rapide o kanko o joola hoore gure keddiɗe ndenda ha wonti joni wuuro fof ne yaaha o dañi ɗum kanko ceerno Aliou Ceerno Yero Ba e raɓɓiɗinade Allah hokkimo gueɗal ngal ganduɗa tawaɗa golliɗoɗa hen golluɗa ko wona ɗiɗi o woni ceerno tillere kanko ceerno Aliou Ceerno Yero Ba duuɓi nogas pawɗi e nder on saaha Allah hokkimo kadi dañde ceerno tilleragal ngal ko martaba kono o dañi kadi wonde ceerno kadi mbaɗanteɗo ziyara hitande fof an kam ka seedam a golli hen ko wona goo ko wona ɗi a yi hen a haali hen a tawama e gurdam makko a tawama caggal gurdam makko an ka seedam ɗum te kadi gueɗal ma ini hen saabu a tawama o wino oɗo ziyara kala jiyaɗo Allah tawtoraɗo hen walla daari hen ma o heeɓ hen komo naftoro hen e gurdam makko aduna e lahara ɓaadi ko julɗo o wi ɗaccu hay kefere o ɗo woni tagore Allah nde golle golleteɗe oɗo ziyara ma o dañi hen komo naftoro e aduna makko ɗum waɗi Alaji Daha Thiam o woni ceerno Aliou Ceerno Yero Ba radiallahu taala eyyi Allah jarama a jarama ene wayno en jetti noon haralleɓe men ɓe ɓe ganduɗa
so wonano kamɓe vraiment en jeyetake e aduna he woni Ndeye Fatou nan ɗon ene wonde Thiat Mansour Sow ene wonde Amadou Touré ene wayno gasi ha laaɓi heddi tan ko mbaɗana yimɓe tan promotion holko neɗɗo waɗata julɗo holko waɗata tan ɓeyden ɗum cellal ɓeyden ɗum martaba ɓeyden ɗum nafoore tan raɓɓikinade on saaha so arte am mi udda yewtere nde alhamdulillahi rabbil alamin nela sallah sallam ne jingani en ne walli en e ɗum ko julɗo wonata waɗata walla no wayata wonana mo o heɓa gartam aduna heɓa gartam lakara o heɓa kisal aduna heɓa kisal lakara ko hulde Allah ko adi fof ko hulde Allah kulol Allah noon wona hulde Allah no kulirta mbarodi laadori ni walla mbarodi ni ala hulol Allah ko tinde kala ɗo gonɗa Allah ni ƴelliti e ma ene yiima tina Allah ina yiima tina Allah ne jogui ko yamirma ya waɗ guetoɗa wadde hen ko bawɗa tina ganda wonko Allah hatma goppa ko Allah hatma ko tawa kadi ko sibo Allah wona aɗa woppiri woto kaari en jiidama mbiya naggam walla aɗa waɗiri woto wiya naggam so a waɗi ɗum Allah wi nulaɗo sallah sallam wi Allah ine ɓuuri yidde rewrede ko o farli e dow yimɓe ko mbaɗa waktuji ma ɗi joyi juula sa juuli waktuji ma ɗi joyi a heeɓi ko wiyete garantie a heeɓi assurance a heeɓi autorisation laissez passer no natirɗa aljanna heddi kay ko hebde aljanna ɓurɗo wonde dow rewo o on noon beele keɓa ɗum mbaddata hen ko julde annabi sallah sallam ko heewi ne jangge ne yettore Allah ne rewre Allah kono a haali joni hadis o woni salatul fatiha walla salat fof bawɗo wonde allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim aɗi mbaynodede kañum salatu annabi ɗo gonɗa fof aɗa heeɓa ay mami e hakkude laañe ko raɓɓiɗo raɓɓi ko fof ay janggude alqur'ana ne heewi fayida kono ne heewi danger ji an o danger nulaɗo sallah sallam ne wiya heewi janggowo alqur'ana tawa deftere alqur'ana nde ne huuɗamo holɗum alqur'ana ne huuɗa biyowo ko gonɗo naafigue alqur'ana ne huuɗa penowo so tawi mbiɗa jangga alqur'ana e nder haalam mbiɗa haala fenade somi janggi alqur'ana la'atullahi alal kadibina so tawi mi wi yo Allah huɗ penowo mi huuɗi hooram aɗen hen jeeɗa wona hen jeeyaɗo yo Allah dandu ay salatu ala nabi noon so aɗa jangga ɗum hay sa wondani e salligi aɗa heeɓa baraji ɗi Allahu akbar joni alqur'ana nulaɗo sallah sallam wi ko harfere foof keeɓa baraji sappo sa wi alif a heeɓi baraji sappo sa wi lam a heeɓi baraji sappo sa wi mim a heeɓi baraji sappo alif lam mim a heeɓi baraji capantati ɗum ko ni nulaɗo sallah sallam windiri kono julde e nulaɗo sallah sallam ine ɓuuri martaba mi wiyani ine ɓuuri baraji to banggue martaba saabu sa wi allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim lawol gotol Allah wi juula e ma laabi sappo mi namdori Allah juulu Allah e innama aade neɓeto ala ɗum hay goto waɗa ɓedɗum ceerno ɗum ga ko baraji sappo keɓɗa kono juulu Allah e innama aade ɓetotako ɗum waɗi to banggue gandal ga ɓuuri hewde fayida nde wonno toon e jogui ñawoji mum gonen julɓe juuloɓe rewoɓe Allah yiɗanɓe koye mumen moƴƴere yiɗanɓe bandumen moƴƴere jiɗodiran ballodiran sibo Allah ɗum woni laissez passer meɗen dañen passeport mo namdaki visa fewde aljanna yo Allah waɗa en noon seydi Thiam ɗum noon wayno bandiraɓe tan gasi eyyi alhamdoulillahi rabbil alamina min mbawata rowde so wona e konngol ceerno tillere ceerno Abdoul Fadil e khalifa galle o ceerno Hadji Aliou radiallahu taala dendagal ɓesgo guiñi noon fof no fotirno ha tengti e tillere duwanade mawɓe galle o duwanade onon gollotoɓe e galle ɓe nde Allah sembinta ɓeyda min mbasiyo kadi joom jawɗele en ɓe wonɓe e nder leydi ɓe wonɓe caggal leydi ɓe gar ɓe nanggana on ɗe ɗo galle saabu kala baɗɗo ɗo ayi maade juma ina heewi fayida kono wadde ko mbatton kone kadi famɗani gueɗal to Allah saabu siftinde mawɓe men hanki ɓe mbi jimowo o wi ko udcour hadisa salihina wa sammihim fa bi dicrihim tatanazzalu rahmatu jangto joom konnguɗi yimɓe moƴƴuɓe guinna inɗe mabɓe saabu holɗum sa jangtimama ɓe a inni inɗe mabɓe yurmede Allah ne tello e men ay ne batton émission nde woni haaju mon tan ko winoɗon kaala haalanoɓe kono ɗo ɗo kaltanɓe ɗo yurmede Allah ne tello e nokku he onon haaloɓeɓe enen heeɗiɓe kamɓe joguiɓe caméra maji ɓe janggo e jaam kala jaltoyɗo keɗiɗo ɗum janggo e jaam ina jogui yurmede Allah saabu haalede kaari nde ndeke joom jawɗele en ɓe amin gewniɓe yoɓe ngar Fouta leñol Foutankoɓe leñol fulɓe yonti darade ummo won ummiɓe noon won ñoriɓe no gummi onon mawɓe gollotoɓe hen jeeya yo heddiɓe ngar gadda jawɗele men jaaren yeeso yo Allah nawru en yeeso yo Allah dandu en ɗiɗo babawuji hisna en hisnana en danda en dandana en reena en renana en min joni on amin beltani on yo Allah nawru yeeso Alaji Mokhtar Alaji Daha Thiam yo Allah waɗni wuya yo Allah junu balle moƴƴina battane assalamu aleykum wa rahmatullahi Allah jarama golle ma jooɗi peewi en jetti noon anani o mo ganduɗa ko Daoud Moussa Dia nde wonno kala ko ma redde ko jawgol defi en jetti Alaji Abou Samba Diop kono en jetti kadi ɓeɗo haralleɓe daari wiite ko Ndeye Fatou oɗo henne ko wiite
wiyete ko Mansour Sow oɗo wiyete ko Amadou Touré en calmini noon Alassane Coumba Ndiaye walla mbiya Alassane Niang en calmini kadi Amadou Kane toon to nani dey medde o wiɗa ha cam mbimina omi nani hokkama émission toon to Piɗi TV mbimomi aha wadde mi ñantuma ha jooɗa so newɗen yiye écran ene moƴƴi ñante Allah jarama o jarama kanko golli ɗeɗo golle allahumma salli ala seydina Muhammad sallim on jarama numéro 3e goɗɗo o noon tataɓo o paaɗi ko boyinaji so Allah jaaɓi yalla jaab on jarama assalamu aleykum